West Side Columbus. Geddaɗo no dari hakkunde yewtirdu mum hedde waktuji 9 jamma ina haala ko gasata omo yaha tan omo arta hakkunde saal o omo yiila hoore omo wiya ko ceerno Ousmane Diallo rewi ɗo ko kanko waɗi oɗo bone ko kanko fewji oɗo musiba ko kanko it's him. Sanda ina jooɗi e kanappe ina waajo geddaɗo ina wiyamo geddaɗo artir hakkille ma ɗum ɗo ko hoddiro ceerno Ousmane ala ko wawi hen hay batte ala ko woni hen hay hunde. Geddaɗo wimo ɗaccanam kan mbimi o kuɗaɗo na wawi ko ɓuri ɗum ko miijino ko o waɗi ɗum o winomi ma laaɓ joni kay laaɓi cer. Sanda wimo ala ɗo paaɗa ko bonanno boni artir hakkille ma yaaru jam jam. Geddaɗo wimo joni kay laaɓi cer o holli kam mbawka makko heddi ko minne mi hollamo ko mbawkam kala ɗo wawi wonde he o sikkat ko omo wawi dadde e ɗum ɗo mami andirmo ko mbawmi ma laaɓ. Sanda wimo geddaɗo waɗ seesa heñare ne adda weñare kayitaji ma ɗi noon. Geddaɗo wimo ko an waɗa kayitaji Sanda ko Sanda waɗa kayitaji kono wona kawmas. Sanda wimo sa yeehi joni Afrique no gartirta. Geddaɗo wi mo wimami mi artu min artude waƴanimi hande wona ɗum woni goƴam ceerno Ousmane Diallo ko ceerno Ousmane Diallo woƴimi ko wona Allah foof ko mere mami andinmo ɗum ha o anda. Sanda dinki dande wi geddaɗo heñima caggal hebdemo téléphone anna geddaɗo e Sanda jettima Columbus kono wondude e tampere mawde nden polisaɓe ɓe jamiri geddaɗo yo daro ɓe cikkanno ko mandilɗo nde ɓe jenanano wonde o meeɗani hay toɓɓere konjam caggal nde ɓe mbaɗimo test alcool policier o namdimo ko wondi. Geddaɗo haali gonga o wi o heeɓi ko téléphone wonde galle makko foof waɗi accident bonɗo policier o duwanimo kono rokkimo ticket kolliro wonde o foti yobde gati o waɗi ko haɗa hay goto fotani dognude ina wadda hen telfinde. Geddaɗo natti yiide natti nande ala ko yiɗi hande so wona yaade Afrique e fewjude no heɓiri gaño makko no heɓiri gaño makko mawɗo hono ceerno Ousmane Diallo woni joni balɗe 9 ko funeɓe makko e wondiraɓe makko rewɓe tato maayi e accident o yimɓe foof mbajimamo ha tampi kono o nananani hay goto hay habdiɓe makko hoɗɓe East Side ɓe muññitimo neldimo duwaw ala foof hande ɗo tulde malenaɓe ngala walla andunoɓemo taw muññitanimo ballitanimo so gonga yimɓe hewɓe hande keedi banggue makko so neɗɗo dañi jayya so wallaka heewi ko salidde so musiba rendama hoyba so gonga geddaɗo wallama kono o ronki jeyde sago makko. Ñande jayye nde ha e janggo mum geddaɗo noddi ndey jaay ngam namdademo ko fate ceerno Ousmane Diallo on wimo noddumo wona aɗa jogui numéro makko. Geddaɗo wi mi noddimo ha tampumi kono mi ronki hebdemo ɓe mbiyatamo ko numéro o wodani. Ndey jaay wimo kon hawmaci dara ala ko gandumi hen. Geddaɗo wi ko woni ala ko gandumi hen ko ɗum firti ko jiɗɗa wiide what the hell. Geddaɗo ronki gasnude haala mum Allah e secret o wulli e dande mawde e lekku ciɗɗo e nde jaay. Nde jaay haali e deeƴre e teeyde e le ñumbotoɗo o wi ala ko gandumi hen hawmaci dara la wax leeri.
geddaɗo ɓeydi wullude leerani kay meeɗa leerde wona ko an waddunomin haal wona ko an waddunomin nde jayi dinkidande geddaɗo heɗomi haalanma ko min wadduno on kono a yejjiti ɗum ko ɓooyi hande geddaɗo wimo mbimi tan haalanam no keɓirtumomi eto keɓatmomi nde jawimi min kami yalti hakkude mon ko ɓooyi hande yaggana geddaɗo wimo ala de mbimi ala yaggani a yaltani hen de a yaltata hen a yaltirta hen noon ɗum weeɓat ha ɓurta a yaawi nde jawimo geddaɗo woto waɗan menacé min mi andana ceerno Ousmane mi anda to woni hoto geddaɗo wi hoto jeeya geddaɗo wulli kadi nde jawimo ɗum aɗa anduno ɗum ko ɓooyi o winoma o jeeya nde jayi deƴƴi elle miijotoɗo ko jogori jokkude caggal leƴƴanɗe seeɗa o jokki nde jawi mi siftori o wino o jeeya ko wuro no wiye weeli sara mayel gayo ko toon o woni ko ɗo e Dakar o woni ko jaltuɗo leydi ndi ko naatɗo e nder leydi ndi ko ngabbuɗo e dow asmana hawmasi dara ba dara boolo jeeh hay dara tan mi anda hen gedda wimo ok somi ari ma andu hen hunde ma haalanam to woni walla nde jami walla holɗum nde jayi taƴi haala makko o jokki o wi aɗa andi ko woni mbiyatmami tan ko ya artir hakkille ma ko heɓma ko hoddiro ko accident ko jeeya yimɓe foof ala ko ceerno Ousmane woni hen hay batte bultoñ jaɓa Allah dogal geddaɗo kuppi téléphone haɗi nde jayi jofnude haala mum o natti yidde nande ina wiye wonde hunde nde ko hoddiro walla ko accident ala ɗum ɗo wona hoddiro wona accident ɗum ɗo koko fewja ɗum ɗo koko yuɓɓina ha yuɓɓi fewda ha feewi huccina e dow makko ɗum ɗo ko jungo rewi ɗo te ala bawɗo wadde ɗum so wona neɗɗo goto ko on woni ceerno Ousmane Diallo geddaɗo jokki e miijoji mum mbeɗa andi kadi won dokkowo mo kaalis wonmo o ligganto oɗo ceerno ɓiɗɗone o ceerno mo wona ceerno o ceerno mo serdata hakkude gonga e fenade o ceerno mo gonɗinani hay tussa wona pos mum pocket mum jeyba mum o ceerno mo heedani hay nokku mo heedanani hay goto o ceerno taƴowo barowo lorlowo kalkowo o ceerno mo wondaka julɗo wona keefeero kono ha min certa hay sinno ko dow asman o moloyi mami moltumo toon no nane e joni geddaɗo fayi to ordinateur mum o huɓɓi o naati e internet e yidde yiilade weeli o dobi e dow encarta caggal ɗum e dow mondial atlas e nder ɗum kartal aduna o yalti o dobi e dow heero Afrique caggal ɗum e dow hirnangue Afrique o dobi kadi e dow kartal Sénégal o fayi dow o yi falde Podor o fooɗi falde nde ha nde ɓalli o rewi maayo Sénégal e dow ɗum omo yaha jeeri e waalo ɗon o yi gure kewɗe ko wayno Njum Tulde Gaale Marde Jeeri Kasar Saare Fari Jama Alwali Guédé Tulde Male Mboyo Diatar Donnay e ko nandi hen kono ɗum fof e waade noon o ronki yiide hay wuro fuɗɗorigo alkulal wa ala ko haali weeli ɗum ɗo kadi ronki yondemo o felliti dobade e dow Google Map kono hay batte o yifi ordinateur makko caggal ɗum o fawi juuɗe e hoore o wi e nder ɓernde makko beele ngo wuro kam no woodi boom caggal accident o ha woni lebbi nayyi geddaɗo nangi ñalngu o soodi billet jahol Columbus New York Dakar o likkidi marchandise makko ha laaɓi
o wantiri werla makko o tottiti galleji tati ɗi o fittannoɗi jomumen o naatani yaltude galle mo honno o ko noonni o felliti wantirde ha laaɓa carkake ɗe o sonnoɗe fof gila e photoyaji leece ordinateur vidéo ji dvd vcd ha heeɓi comci makko ala fof ko o jogori ɗaccude caggal o kuppi téléphone ngaji makko ɗiɗi hono fixe o e portable ngal ko noon e internet o tiiri kalis makko gonnoɗo e nder banqueji tati o saawi o heeɓi feccere makko kalis mo o wadduno jungo e faandu hakkunde makko e garba e ceɗɗo omo wiya e ɓernde makko jahowo wolde ɗaccata hirande caggal mo anda nde artata fotani resdude no ɓaawa janngo e mum geddaɗo ne diwa sukaɓe maɓɓe e gardugol ceerno ndongo e oustage mbaɗi sete ngari waynodirde e makko yimɓe seeɗa ɓe o hodduno ɓe e ɓe o andodirno e ɓe o meeɗno liggodade fof gardi e sete o ko noonne yimɓe ɗiɗo arɓe e dow inde pelle ɗiɗi gonɗe e nder wuuro Columbus ngo hono fedde Tooro e fedde Pular Speaking kamɓe fof maɓe gon 13 ngari e werlaji 6 nden ɓe jettima ɓe paami wonde geddaɗo bismakiɓe no feewi kono ɗum fof e waade noon kamɓe fof ɓe jooɗima caggal ɗum ɓe dokki ceerno ndongo konngol oɗo wi e dande less hollirore sunare mawde e haljende seeɗa on wi eyyo geddaɗo caggal duwanadema laawol gongol an e dendagal bandiraɓe ma e oɗo musiba mawɗo min deftata tan koɗo min deftuno aɗa andi goto e amen fof duwaninomama e oɗo tana amin mbimano minen arɓe ɗoɓe e dow inde fedde Tooro kamɓe Pular Speaking ya muñ min jiiɗa jutnade no feewi ko minen fof ndenduno kalɗo kaalisal seeɗa ya wallitoro hewani noon no feewi noon wonno ko hedde waktuji 10 jamma hoore biir no jofi dewo hay hunde dillatano e galle he wona télé wona radio hay ordinateur makko mo hewano ñifde huɓɓano ñande hen kala ko heddi e galle he ma suka makko debbo hono monika aran ɗum hande jamma ko oɗo wawno sodde hen ko fof soodi ko o wawano ko ma o wallumo no yeeyiri ɗum monika noon ko Amérique naajo ɓaleejo mo geddaɗo loggodirno ma won hedde nden duuɓi 3 koɓe haɓnoɓe kono ko jeeya geddaɗo addi beldital maɓɓe geddaɗo ɗaɓɓirimo fetel monika sodanimo wolwere tokosere addanimo adduno haare makko e monika noon oɗo wino ko yo o res ɗum geddaɗo sali wi so omo yiɗi ɓe mbadda maalde o yoɓamo kaalis beele ma o dañir dewgal ngal kayitaji waɗi ɗum ko heewɓe moduji ɗi ina dañira noon kayitaji monika wimo yiɗa kaalis makko yiɗi ko kanko geddaɗo wimo debbo américain sirani hay seeɗa gati koɗo adanɗo tan heewi welde so ɓooyi seeɗa ko haare bonde heewi lomde yolde ha tengti noon so tawi sukaɓe dañama hen hewɓe resnoɓe américain ji batti seroyde ko tribunal ceerno ndongo ɗo jooɗino ummi fayi to geddaɗo gam weddemo ambolon kalis moɓe ndendinno o on ɗo jooɗino ha nden ƴeewano ceerno ndongo saka ambolon kamɓe foof ɓe puttini geddaɗo guite caggal ɗum ɓe ƴeewodiri ɓe deeƴi hay goto e mabɓe dillani Allah e bettere sa nda ummiɗo jooɗino sara oustage wi na ara na jaɓa ambolon ngo na tottamo ɗon tan geddaɗo haaci no sanda mi yaafima on o deƴƴi fodde leƴƴanɗe seeɗa o hoyni sehil makko o jokki wondude e dinkude dande min mbiɗa jogui kaalis I don't need any help mi sohlani ballal hay goto sanda kañumne wulli e dow makko aɗa selli an mbiɗa aɗa selli geddaɗo wi mbeɗa selli mbeɗa wi kes mi sohlani kaalis hay goto ananani mi sohlani kaalis hay goto it is clear laaɓani
sandaɗo darino ina jiimi e dow geddaɗo warñi wi cebek Allah e kersa o ronki andude fof ko heeɓi sehil makko o anda ko o waɗata walla ko o haalata saabu jiiɓade o yecciti e ceerno ndongo e oustage o woni e ƴeewdeɓe omo ƴeewa sete o elle biyowo mballe kam onon ni kaalon hen ko alda e haalde hay helmere ceerno ndongo ummi dari oustage ne ummi dari heddiɓe ɓe fof mbaɗi noon oustage wi ina haala ceerno ndongo ɓaaƴimo o deƴƴi ceerno haali wondude e sunare mawde eyyo a jarama aɗa jogui kalis ina moƴƴi minen de wona basal ma addani min yidde walliddemo ɗum ɗo ko baak tan ko teddugal tan hakkude bandiraɓe geddaɗo wi mi yaafima on teddugal moon geddaɗo taaƴi haala ceerno ndongo ko aldani hay ƴewdemo o jokki joni jiɗmi ni ko foftade jiɗmi ko ɗaccede mi fofto thank you on jarama haaldemo ɗum ɗo foof e ummade geddaɗo woni gotum o yeehi o fayi damal sal makko o udditi ngal o nangi ngal o dari o ƴeewi hoɓɓe makko e dow leƴƴanɗe seeɗa o wiɓe e daguel maguel have a good night mbalene jaam kamɓe fof ɓe jalti ɓe payi to werlaji mabɓe ha heddi sanda oɗo kadi wulli e dow makko lawol ɗimmol wimo an mbiɗa sikki tan ka kangaɗo an aɗa selli an ka beftaɗo an geddaɗo ko mbaɗantani geddaɗo jabaki sehil mum joni o ɗacci damal ngal uddirima seese o ruttima o jooɗoyima o ƴewani ha joni sanda saka jabade ɗum sanda jokki haala mum e waaju mum geddaɗo neɗɗo ko yimɓe artir hakkille ma sa ɗacciɗo bandiraɓe mane ma tawoy woɓɓe to paaɗa to neɗɗo wawa yaade ga bandiraɓe mum neɗɗo ko bandum neɗɗo ko yimɓe goni bandiraɓe mum ha joni geddaɗo no jooɗino jabakimo o jaɓani ha joni huccidde e sanda oɗo haali ha tampi waaji ha safti kono ala ko nafi o eti o endi jaɓnude geddaɗo kaaliso kono on jaɓani jabaki omo jokki e falde dande e ƴewde banggue goɗɗo e dow ɗum sanda jofniri haala mum kam e baajogol mum ɗiɗo konnguli wondude e ɓernde mettude sanne haaji ko ni jiiruɗa gueɗe ma mi yeehi a jaɓani hay haaldude am a jaɓani hay jabade ni a jarama mbalene jaam yo Allah waat janje e jiidal mi salmini bandiraɓe mi salmini nene baarol sanda udditi damal dari o weddi geddaɗo e lawol battiningol guite ƴogoje gonɗi o uddiri damal ngal seesa o ɓenni o telli geddaɗo nana teppe sanda na tello e escalier ji ɗi nden o natti nande ɗe o hiwti o woni e woyde omo fiya goɓɓe photo e goto keddiɗo mo jooɗi o omo ƴekkita elle cukalel keccel goɗo leegal hirnangue tulde male subaka amde hedde waktuji jeenayyi geddaɗo ne jooɗi e siis ne hucciti e goto e ordinateur uji makko ɗiɗi e nder cyber café makko nokku o no yeewi no feewi so gonga ina wayno kiliyaneɓe ɓe natti arde toon ko ɗum ni addani ɗum e hewde dakkunde geddaɗo huɓɓi ordinateur mo o jiimi o fadi fodde leƴƴanɗe seeɗa écran o leeri nati e bindi jalti ne keedi banggue nano o dobima laabi ɗiɗi e dow bindol internet explorer o fadi yahoo feeñi o dobima e dow natal enveloppe tokoso bindaɗo mail leppi ɗiɗi cewɗi jalti wondude e jamguel ina lewña e dow gadanol ngol o windi hen Mas Diaw o tellini jamguel ngel o windi funeɓe kono ko koode jeeɗiɗi peeñi hen caggal ɗum o dobi e dow internet o fadi kadi geddaɗo tawi wonde ina jogii message uji maaɗi gon 11 kanji fof aɗi mofti e nder bakanel biyetegel inbox o rewindiɗi
omo dobo e dow majji omo mumtira ɗi goto goto. Nden o ari e message battidiɗo o tawi titone nde ko chéri. Ummorade Aminata e Mayram e keñagol. Geda dobi e dow hen message o yalti. Message o ko ɗum haali: Kaumas, tes jumelles sont partis. C'est exactement 8h30, heure locale. Le minicar nous attend. La maison est pleine de gens qui sont venus nous dire au revoir. C'est une journée mémorable. Bye. Kaumas ɗum firti ko Kaumas funeɓe ma jeehi joni ko waktuji 8:00 ɗo. Minicar o nani fadi min. Galle o heewi dak yimɓe arɓe waynodirde e amen. Ko ñalawma mo wonta yejjitede jiidal jam. Nden o gasni jangude ɓatake maɓɓe o, geddaɗo hiwti woni e wayde e dande mawnde ha hunde nde waɗi oolel. Omo wonno nder suudu makko, yummakko nanirani bojji ɓiyum ɗi jam. Ɗon e ɗon o heñi o ari o jiimi e dow makko o fuɗɗi haalde omo waajomo. Yummakko wimo: ɓingelam, artir hakkille ma, ɗaccu ɗiɗo masiŋaji. Subaka fof mo pinɗa ngara guddita ɗiɗo masiŋaji bonɗi ɗi Allah bonni. Aɗa woya, ɓingelam, artir hakkille ma. Geddaɗo jabaki yummum, o ummi o dari o jiimi e dow masiŋ o ha ɓooyi. O uddimo o yalti siber o fay suudu makko. Ko geddaɗo arti ko e joni woni lebbi 4 timmuɗi. Ala ko artirimo so wona yidde hebde e ceerno Ousmane Diallo. Kono caɗele makko ko holno heɓirta emo yiyani o nanani. Gilo arti o ronki dañde ko laaɓi e makko. O anni yino ko rokkude sous-préfet makko o kaalis ha heewa beele ma on wallumo no o sokri ceerno Ousmane. Omo joginimo miijo e tumde wonde ceerno Ousmane ñamanimo kaalis kewɗo te jaɓani ligganademo. Joni noon o yiyani ceerno, o nanani ceerno. Jakre waɗi. Nde o arti nde, geddaɗo worani jatigi mum. O tawi galle on ina wayli no feewi, ngati omo fewnda ha feewi. Omo watta terrasse wondude e karoje ha yooɗi. Hono makko e yodde e fewde ala foof e leegal ngal. Wona galle o tan waylori geddaɗo, hay joom galle o e hoore mum koko wayli. Nde jaay ɓeydima wojjude coy e keesal mum. Nde geddaɗo wayrunomo nde ɓandu nde jaay ndu wanno ko patereje ɓaleje ɗo e ɗa. Joni geddaɗo tawimo kanko foof omo ranwi omo wi tal elle tubako. O foyni o leeri o fulñitima ha o nandi e kuttaɗo. Geddaɗo ronki famde jatigi mum. O ronki andude ko wayli nde jaay. Ko andano ko foof kam omo andi wonɗo jatigi makko o dañi kaalis kewɗo sanne. Kono holto o fotata dañde o kaalis? Yo haaju makko bone ɗum. Kanko wona ɗum woni ngoƴe makko. Ngoƴe makko hande kay ko ceerno Ousmane. Geddaɗo haalani nde jaay ngoƴe mum. O namnima kabaru ceerno Ousmane, kono nde jaay haalananimo ko laaɓi, ko deeƴi ɓernde makko. On jaɓani hay jutnade e haala ka. Geddaɗo etima endima dañde ko laaɓi e makko. Kono ronki o sikki boom wonde mataw kadi nde jaay yiɗi ko kaalis hono no woowi wadde. E dow ɗum o miiji rokkudemo fodde 100 ujunere. Kono nde jaay wimo hayso o rokkimo million o wawa haalandemo ko anda. Haala makko ko goto. Mi rokkinomo numéro téléphone makko. Mi haalaninomo to o jeeya. Ko ɗum ɗo gandumi e makko, ko ɗum ɗo mbawmi haalde e makko. Kala ko kalmi ko wona ɗum ɗo damay fen. Nden o yettima tulde male ko alda hay salmodirede e duwodirede. Geddaɗo fuɗɗi namdade wuro ngo. Tulde male naaɓe no ndidori no mbi ganda wuro ngo. Ɓe meeɗa hay nande ngo boom.
e dow ɗum geddaɗo luwi taxi 7 place o ƴefti fetel makko o waɗi e sakkos makko o naati e gure Fouta Tooro omo namdo ceerno omo namdo ceerno Ousmane Diallo so ari e wuro o daro o tello o wiya yo chauffeur o fadmo taggal ɗum o naata e wuro ngo e nder ɗum mo adi fottude fof o namdo ɗum o wiya ɗum jaafoɗa de anda ɗo biyeteɗo ceerno Ousmane Diallo in jeeya wuro no wiye weeli sara mayel gayo on heewi ƴewdema ko ƴewki ka waɗo namdal ngal yimɓeɓe o hawri ɓe ganda wuro ngo ala ko haali ceerno Ousmane Diallo e dow ɗum ɓe mbiyamo yo yah sara mayel gayo mataw ko toon wuro ngo woni mataw ko toon ceerno Ousmane Diallo hoɗi nde ɓooyno geddaɗo ɗacci werla mo luwno o joni o hasi laana o rewi e maayo gayo gila funnague ha hirnague omo namdi yaaha kalɗo o soyni wuro walla gurel o tello laana ka o namdo o wiya jaafoɗon on ganda ɗo biteɗo ceerno Ousmane Diallo ina jeeya wuro ne wiye weeli sara mayel gayo on ganda to weeli woni on ganda to weeli sara mayel gayo woni ɓen ƴeewamo ha ɓooye jaabomo mbiyamo ganda o woori noon e maayo gayo fodde balɗe tati o yiyani weeli o nanani weeli o yiyani ceerno Ousmane Diallo o nanani ceerno Ousmane Diallo geddaɗo woni e diwan Tooro o fodde lewru e balɗe 10 ina wumpilo ko gasata o ferima e ɗanngal makko ngal kaalis ha heewi o yiyani ceerno Ousmane o nanani ceerno Ousmane o yiyani weeli o nanani weeli joni o andi e hoore makko e nder ɗum o felliti ruttade Dakar e huccodirde e nde jaay nden geddaɗo yettima naati galle ko adi nde o salmodirta e nde jaay oɗo falimo wulli e dow makko no dande mum fotirno fuɓɓi kelle yaadini hen on wimo ɗaccam koye mboɗo moole e Allah e nulaɗo mum ko ɗo e Dakar gandunomi ceerno Ousmane ɗo e Guédio Wayne dimbalema wallante worti hande woto artuɗo aɗa namdo kam ceerno Ousmane walla ceerno Samba walla ceerno Demba anani geddaɗo na dari hakkude galle nde jayna welni sakkos mum ina warni ne wi cebek tampere e nguleki omo ƴeewa nde jaay omo wayno naƴƴo walla ganɗo ni nden yeehi ha ɓooyi seeɗa o wi e dande less wondude e ɓernde huɓɓude sanne ko ɗum ɗo joɓata kam nde jaay jaabi wondude kadi e fuɓɓude kelle on wimo ko ɗum ɗo ñamlunoɗa kam geddaɗo futtini guite mum jaabimo e secret mawde wimo ko ɗum ɗo ñamlunomami ala a haali cemte ko an de fenata you bastard liar ko an de woni mawɗo koɗ geddaɗo jofnani haala mum tan ha nde jaayi diranimo darni junggo tappimo hello e hakkille geddaɗo jasni yaari caggal nde o yiɗno yoftade tan yimɓe wonnoɓe e galle keedi hakkude mabɓe geddaɗo ina welnino sakkos mum faani ɗum to nafki mum junggo ñaamo ɓitti o wi omo korsita sakkos o kono o hayti o dari guite makko ngal ni gonɗi o dari guite makko ngal ni gonɗi nde jaayi haɗani tan e hello ngo o waddi hen ko yamirdemo yaltude galle ko ɓuuri yawde e yaccade so ɗum ala o ɗimmitat wongo walla o nodda police walla ni o waddamo e sukaɓe gullamo geddaɗo ɗo darino dillani omo ƴeewa nde jaayi omo ƴeewa yimɓe heedɓe hakkude mabɓe ɓe omo ƴeewa kadi sakkos makko o ittimo samar tan kadi ko nde jaayi oɗo wulli e dow makko wimo cibiti ñakka joom mbimi boowal yimɓe wonnoɓe nder galle ndewi e geddaɗo ha yalti galle o yalti wondude e kamtali e ƴettoje e nder ɓernde makko nden o woɗɗitima galle o seeɗa o darti o woni e miijade beele o ruttoto to galle nde jaayi walla o hootata e mette kam e gacce so gonga o andani o aani
o halji hawni hen fof ko hande ɗo o tolni ɗo omo sikkuno wonde hay goto fotani annudemo haljindemo walla hoynudemo ha tenki noon ngal ɗo dewal ngal janggani alɗani ete ala ko ngal jogui so wona tergal maggal angal yeeya geddaɗo jokki e miijoji mum kam e hawtade hoore mum omo jogui kalis hande haade janggo ete ko kalis woni hunde foof e oɗo aduna hande kala ko kalis ronki gasnude hay hunde wonde wawa gasnude ɗum kono holno o waɗata e ngol ɗo holno o waddata e ngal ɗo dewal beele kalis makko ina wawi humtandemo haaju makko o hande ɗum ɗo ko namde ɗe o suwano dañde jaabowol taw geddaɗo dartaki e miijoji mum so haalde gonga ko ceerno Ousmane Diallo annimo kono wona ngal ɗo dewal kay so o welama tan o ado Allah e balɗe maggal ete ko joni ne kay ne wonata ala wawi ngal ɗo dewal kay eno ngal wawi waade fof wawa annudemo ngal wawa wadde ko anda ngal famɗiri ɗum no fewi boom geddaɗo ronki serde e miijade gueɗe ndey jaay so ndey jaay wi anda to ceerno Ousmane Diallo woni mataw ko gonga walla mataw o yiiɗi kadi ko kalis mataw ko cuuɗɗomo ceerno Ousmane Diallo gam yidde rokkede kalis ha heewa kono ko wino omo totta ndey jaay ko e kalis on sali ko hen de o haɗata o diwata ɗum o jasata ɗum ni kono o ceerno kam hoto natni kalis mo neldannomo o fof neɗɗo no wawi wurde tan e dow yimɓe ɗo e dow yimɓe ɗum ɗo no wawi gasde hono hojom ɓernde ɓamimo o wi omo rutto galle nde jaay ma oɗo hollimo ceerno Ousmane Diallo ma o fellimo ha o fella leydi ko yiɗi fo yo won geddaɗo ruttiti galle nde jaay ina moyla omo wayno bemɗo ni ɓoyani e lawol ngol tan ha o waddi rengu e nene galle bari hono yummum Aminata Bari on mabɓi e dow makko wimo an kam ko woni hoto paaɗa ko joni kalanami gonɗa koye waddude e nde jaay lukew ko kewi ko woni hakkude moon geddaɗo jabaki o dari omo ƴeewa nene galle kono elle o yiyatamo omo ɓorni simis mo juuɗe juɗɗe ha cuddi peɗeli makko wondude e jean ɓalejo bulejo tunwuɗo hoore makko nde ne sukki gib omo wayri fembade gila Columbus omo simto warñede ko gasata jurum jaali nene galle ɓernde mum fof boni o ɗaɓɓi yoɓe jaadu galle makko o nangi e juuɗe geddaɗo elle nanguɗo e juuɗe cukalel toksel walla nanguɗo e juuɗe gumɗo ɗo ɓe virti fof yimɓeɓe gona e dardeɓe ina kaawa nene galle wondaka ala ko haali e siiko nden ɓe jettima galle ɓe naati nder suudu o wi yo geddaɗo jooɗo oɗo jooɗi e siis goto gonɗo sara damal suudu ndu o ɓittitani ha joni sakkos makko o ɓortani paɗe makko ne o hippitani hay guite makko gam darde e siiko nene galle ƴeewi geddaɗo fodde hojomaji seeɗa caggal ɗum o namdimo wondude e artirde yeeso seeɗa on wimo joni noon geddaɗo haalanam ko woni lalla lukew geddaɗo no deƴƴi deƴƴere mum ina jokki e ƴurde guenol mum ha joni o jaɓani hay ƴewde e siiko saka jabade ɗum e siiko eti kadi dañde e geddaɗo konngol wi jaabomi noon holko jaknuma so tawi koko heɓma ko ɗum heeɓi ko enen fof ɗum ɗo fotani haddema waade no mbanoɗa artir hakkille ma haalnam ko kewi ko rendinma e nde jaay ƴew tan no mbaɗani hay goto anda ko nandata geddaɗo tuuri daari e sum wi e dangel maguel elle goyowo ceerno Ousmane Diallo caggal ɗum o deƴƴi nene galle ƴeewimo ko alda e haalde hay hunde
elle padowo geddaɗo jokkita haala mum woni leƴƴanɗe seeɗa geddaɗo haalani hay batte nene galle fuɗɗiti haala mum ɓamti dande mum holli kawisa mum wimo ceerno Ousmane Diallo gueɗal jokki e haala mum elle mo tinani hawtare e sum nde o wi min kay ala ko mbimi ndey jaay so wona tan yo haalanam to ceerno Ousmane Diallo woni kono mi ronki ala ko wattantemi hen so wona hello e hakkille o yoɓi kam ala ko artirimi so wona yidde yoftade e funeɓamɓe jahata e mere wandiraɓam rewɓe jahata e mere o deƴƴi guite ƴoogi gonɗi nene galle ŋaaɓi hunuko namdi hol ceerno Ousmane Diallo holko joftotoɗa geddaɗo futtini e sum guite elle kawaɗo e namde makko ɗe kankone o namdi o wi a anda Ousmane Diallo ko ceerno Ousmane Diallo bonni feeram ko kanko halki funeɓam boomi en ko kanko it's him nden galle ƴeewimo ko juuti nene galle ƴeewimo ko juuti o sikki geddaɗo woni koye ruytude o jokki e namde makko o wi hol ceerno Ousmane Diallo min kay mi anda ceerno Ousmane te mi anda holno halkiri funeɓe ma ko accident jaɓren Allah geddaɗo wi ala wona accident ko jungo rewi ɗon ko feere ceerno Ousmane oɗo kuɗaɗo ko ndey jaay waddunomin ko kanko rokkuno kam talkuru e lawol am gadanol te kala nde daññomi probléme ko kanko hewno ɓiltudemi hen nene galle wimo a meeɗi yiidemo gueɗo wi ala kono mi safti haaldude e makko e téléphone nene galle wimi e ko gartuɗa ko on kaldi gueɗo wi ala kala nde noddumomi mbiyetemi ko numéro o wodani nene galle wimi aɗa neldannomo kalis gueɗo wi mi safti ko ɗum ni adduno probléme hakkude amen o yiɗi tan ko yomi neldumo kalis ñande foof nde mi saltima o wi ma laaɓ joni noon laaɓi de laaɓi cer nene galle wimo koye inde makko neldannoɗa jinmi wiide kalis o wonanno koye inde makko gueɗal wi ala ko ndey jaay waddunomin ko ɗum waɗi koye inde ndey jaay nene galle wi mane mbayruɗa neldudem nan ɓooya seeɗa ko ɗum ni addannomo wiide ma laaɓ o wino ko yomi neldumo million ŋaji 3 calimi o wi kala ko heeɓimi woto mi wi koko bettimi ko ɗum ɗo addanimi yananede wonde ko kanko fewji accident o halki funeɓam ɓe nene galle deƴƴi o woni e miijade e sikkude wonde ceerno Ousmane e hoore mum wodani sibuno yiiri nde jaayi e duuɓi battidiɗi ɗi ina hawni ha tengti noon e kalis mo jogotono o ñande foof eno wayliri galle makko o ni ko yaawi kono hoto heeño so ceerno Ousmane Diallo no wodno omo fonno andude ɗum o jokki e namde makko nene galle wi est ce que o haalaninomo to ceerno Ousmane Diallo hoɗi geddaɗo wi o winomi tan ko gueeje wayi leegal gunas omo anduno suudu on joni o anda hen hay hunde o anda to on hoɗi walla to woni nene galle wimo beele o haalaninomo to o jeeya gueɗal wi o winomi o jeeya ko wuuro no wiye weeli weeli sara mayel gayo weeli weeli sara mayel gayo aɗa andi wuuro ngo gueɗal wi min kay mi meeɗa nande ngo mi haalani kay andude ngo yantude hen mi yiilimo ngo e nder internet ha tampumi kono mi yiyani mi waɗi tourné Fouta fodde lewru e nder département Podor kono mi ronki yiide hay sinno ko neɗɗo goto meɗɗo nande ngo nene galle wimi aɗa jogui numéro téléphone makko gueddal wi mbeɗa jogui kay gueddal yaltini portable mum woni e ɓoɗɗude nde ɓooyno seeɗa o wi
jeegom jeenayi goo tati joyi ndiga nene galle wimo windanam ɗum e kayit geddaɗo mbeɗo sikki tan oɗo ceerno Ousmane wodani geddaɗo futtini esum guite o holli kawisa mum wi wawa wonde kono on wimo kono woto heeño oto keñoɗen aɗa andi no mbatten ya hoot joni Fouta accidam e affaire o mami rewmo ha mi anda to joofi e on subaka mo yummakko tawnomo omo waya omo jiimi e ordinateur makko e nder cyber café makko geddaɗo haftori seese fay suude Aminata o jooɗi e dow leeso makko on miijo ko gasata on miijo ko haaldanno e esigo on miijo haala on ceerno Ousmane wooda ala ɗum gasata ɗum wawa wonde ceerno Ousmane wo geddaɗo woni e saɓɓitade ina dillina hoore o ronki yo ɗum deeƴe hakkille makko so ceerno Ousmane wodani hol poto wonde ceerno Ousmane Diallo bata nden ko Ndeye Ndiaye non that's impossible wawa wonde wayi ɗon tan hakkille makko dogi e haala ceerno Ousmane eno dande oɗo wayanno sewde elle dande debbo so haalde gonga dande on e dande Ndeye Ndiaye ina nandi no feewi boom o meeɗi boom hebde téléphone Ndeye Ndiaye o sikki ko ceerno Ousmane Diallo ala wawa wonde Ndeye Ndiaye wawa hodorade mo noon o yiyani intérêt on e ɗum ɗo ala wawi e dow ɗum hakkille makko kadi fayi e talkuru ndu Ndeye Ndiaye tottunomo e lawol makko gadnol faade Amérique ina wayno elle wonɗo o moftunondu no naani e joni geddaɗo giddi o ummi o turi o fooɗi sac makko goto gonnoɗo less leeso o udditi sac o woni e lincide kayitaji gonnoɗi hen ɗi o woni hen omo hofta omo joƴƴina o woni hen ha ɓooy tan o yani e talkuru o ƴefti ndu o ummi o jooɗori seesa e dow leeso makko e nder ɗum o fuɗɗi omo sowtira talkuru ndu jam jam elle kullu nden geddaɗo sowti talkuru ndu ha gasi kawis nangi ɗum o tawi talkuru ndu ko kayit ɓolo ɓoccollo danejo tal mo ala hay toɓɓere saka bindol e nder ɗum o fawi kayit o e yeeso makko o jaggi juuɗe makko o fawi hoore o naji e yolde hakkude nde omo woni e nde ɗo najore tan ha téléphone makko portable soni o ɗenƴi o suutirimo seesa o faani hunuko o wi e dangel maangel allo on wi allo geddaɗo ko min nene galle o wi no mbaɗɗa geddaɗo salmitimo e dangel maangel on wimo geddaɗo heɗomi haalanma ceerno Ousmane jeeya numéro téléphone o ko Ndeye Ndiaye e hoore mum waɗno abonné téléphone o ma won duuɓi 7 jawtuɗi caggal ko sehil joom galle am goto liggotoɗo Sonatel yitanimi ɗum waɗa feere gara Dakar ko yaawi geddaɗo wi a haali gonga geddaɗo haali ɗum ɗo kuppimo haɗimo jokkude ha hojom geddaɗo warni wi Québec o woni e miijade ko gasata o ronki andude ko waɗata nden ɓooyi seeɗa o fooɗi sakkos makko o yaltini fetel mo o sodno o ngam fellude ceerno Ousmane Diallo o fawi ɗum yeeso makko o woni e ƴewde fetel o on miijo o anda o huccinto fetel o e hoore makko walla o ƴeftat ɗum o faya Dakar to Guédiawaye to Ndeye Ndiaye nde ɓooyno seeɗa o ƴefti fetel o fawi e hanawere makko o fooɗi rawandu hunde nde otti galle o heewi dak yimɓe balɗe 4 caggal ndeɓe ngari duwaw geddaɗo Ndeye Ndiaye e nene galle bari ƴefti taxi 7 place goni e hoodde Dakar e lawol ngol Ndeye Ndiaye ina deƴƴi deƴƴere mum ina deeƴi deeƴre mum gila ɓe ndewi hedde waktuji 9 haala Ndeye Ndiaye e sehil mum heewano no feewi kanko o fuɗɗata haala so nene galle fuɗɗi ala ko jaboto on so wona walla ala
ko ni o worno gila ɓe ngari duwa no wayno hewde haala ni fof elle koko natti ha laaɓi cer omonon tan deƴƴi deƴƴere makko nene gallene tampi deƴƴi ɓe ngori noon ha ɓe jetti Dakar kikiɗe kirɗo gati oto mabɓe o koko panno e lawol hakkude Louga e Kébémer ko heddino e on jamma nde jayi ronki munje ko woni e nder ɓernde mum ko nden weeti o nelani nene galle nde oɗo arno ɓe naati nder suudu makko o wi on e dande less elle goyowo o wi nene galle man de kawmas bettanama o betti kam no feewi boom waka degga yalla ndeke ko ni worɓe mbayi farwude ndeke kala ɓurɗomo jogade doole ko on kadi ɓurma farwude nene galle futtinimo guite wi ko waɗma wiide noon nde jaay deƴƴi elle miijotoɗo ko fotata jabade nden ɓooyi seeɗa o wi min cikkannomi ɗum ɗo tan fotano sabade felludemo hoore makko nde mbiɗa yo arde omo fonno arde tan min kalda te somin kaldino min kawratno caggal ɗum o rutto to liggey makko wallahi mi funtannomo tan ha mi heɓa e makko kalis cikkannomi omo tiiɗi cikkannomi hay hunde wawa dillindemo ndeke o tiiɗani hay seeɗa yentude hen ko jogonodemo hoolare e hoore makko ha fakiri addanimo caɗele wonɗo neɗɗo tolnoto e hawtare hoore mum so dañi ko wayni heewi ko sa lidde ete min noon so haalde gonga cohlirnomi kalis o tan ko yidde fewnidde gallam e yidde posde candidat wonde député ko député goto biyeteɗo Maysour Fall fenanno kam ɗum o wino ma o waɗ feere min jaada to président jamma fof o aratno ɗo mi ñamminamo guertode min gonda ha caggal minuit caggal ɗum o huɓɓo oto makko o joftoya ndekete yo o fenat hay tus tan o wawa munul gat kono noon ɓeyduno tampindemi fof ko ceerno mo gondunomi France o ko fuutanke ganduɗo Fuuta gila e gure mum ha e maaji mum ko kanko ni haalantuno kam haala maayo gayo gelonga maayo worgo maayo rewo wendin xawma torodala xawma cubbalala mi tottino geddaɗo talkuru ndu windaka hay batte ko kanko jiyatnomi omo waɗa ko way noon omo hewno ligganade yimɓe tawa hay coɓɗum tan o waɗani kono ɓe jabane mbimi so tawi ko ɗum ɗon woni wonde ceerno min ne mbaɗa wawi wonde ceerno kono no bone gardata o waɗi feere ha o yiitimi mi anda foof to o rewi e dow ɗum o wi yomi yoɓmo kalis makko walla o portami pelente hankkadi noon goƴami yobde kalis kam e wonde député nde jaay deƴƴi ko haalatno ko foof ko ƴurinoɗo joni o turtima o ƴeewi nene galle elle ɗaɓɓowo gollal on ina ƴeewamo ko alda e haalde hay helmere mataw ko yurmede o wondi e makko walla taw ko kutoya nde jaay jokki accident o noon kam ko hoddiro ala ko mbawmi hen hay hunde wona min waɗi so tawi ko kalis mo ñamanno momi o mami yoɓ hay sinno mi yeeyat gallam o bone ɗe mbaɗmi Allah ɗe tan yoni bone mi yiɗa kay wattude hen bone yimɓe so tawi Allah ina wawi yaafade yimɓe ɓe kam mi sikkani sono jaafo o deƴƴi kadi o ƴeewi nene galle oɗo ha joni jabakimo haalanine hay hunde e dow ɗum o hafti o yalti o yeehi haaju makko nde jaay abbinimo guite ko alda ha joni e haalde hay helmere nden on heeɓi boowal suudu nde jaay ummi uddi suudu mum soki on jamma o ɗanaki ha weeti on miijo tan ko gasata on miijo ko jogori wadde e ko fayi arde pillol joofi